Dada onna galluje sare burna do takle baba Fadima Zara sallallahu alaihi wasallama. murtabawa digenal limbe amware sipe baitu seto takle berde mun garin tape yitbe ma farti waibe dogiri a deutepe yidde ma belal bandu wanga namle milara jamu kafaje wade da jam jongolla jamu bulke je tappugo jokki waibe Allah Nabiya. dade gaido mafuyo malaika jo bosla defte mabbe dargal be jaban be nanre fura Tete mi haftiri nasti madu mada Seta mi dunia madu duda Se mi mangta mapofde amada Bangtu murtaba Umar atara kifira Firi baba. Mi yarda yala ni fotobe mi yautan ala bibere be gammi be donnal ko ya be fere himbe fadda nambe ngapta be ni fammi e sufura acco ye murtabano mangta sena perde samgungella gel yakto ya sunna mada bodi jawmu tutawal setam dala bakunde bulli ambe kude wadu yadata dalura maye natli lawati ki inde mawelimi madu mami dondo inama on mitami bubu numboji poli walla tammi ibe mada nafdi telefon jiba betira Dangello. digga irungo mi fuɗɗi manuma mi witi jemma nyiɓɓi mi ɗono fi winda sigira bayti tukuruku tuɗuma sangumri o iweti